Assalamu alaikum bande men hande ko leccire haako fini ɗo en joni ɗum ɗo ko haako heccuni joni mi her ha sewa no joni mum koye subtu somi gayni mi herja ha sewa après mi loota neni ko cummi ko puddimi wadde ɗo bardi haako ndi nen to liɗɗi ɗi e tewu ko hen fayi en wonde e lecciri ko fof ɗum noon jawna de adi ndew gabbel cakkitiɗo nawa guufe kadi koɗo ha ñamde hen fof dañan million ngaji sappo ngare koy oɗon pada bisimilla moɗon hakkode woni koye herje en hande ko ma dewaji fof kelkune koɗo hakko Allah holli on mo ñamani hen fof luppi hande mi waɗani hakko consul ko haako hecco coodmi cummi lawjumi ha laaɓi joni ngomi koye herjude neni on ji komi koɗɗo tan hande fuuray kumbaw mama dam gayle mum hande ko toon mo warani fof luppi garɗo fof mi hokka ɗum million tewo ɓendi joni haako ko gonɗen ɗo wadde barmi wonnen koye sedde gerte ɗe to wadde barmi ndi bel haako bane matériel gerte men nde ɗum laaw ɓe jebbima ɓeni ɗi ɓe fayamadde law ɗum lacciri kadi welɗinal Ablaye Sarr an e dendagal weltare ɓe bisimilla moon ta e juɓɓanere en defti ha ko wet Sar Abdoulaye Sarr bisimilla maɗa gadden hen ko basalle kirmat sel pobar laaj nefis ɗum mbaɗɗen ɗo hen en mbaɗani hen nebam kañum tan e gerte men e haako meɗen e liɗɗi bisimilla moɗon joni de lacciri men nana suurti heddi ko seeɗa ɗi ari no moƴƴi condi makka daneri jirwi ɗum ɗum mbaɗɗen lacciri mbaɗima e suurtunno machallah lacciri ndi suurti ndi woni koye fuseede ɓoddi nen gara soɗo mbaɗa e kosam machallah en mbaɗi lacciri men laalo joni en defti en mbaɗi lacciri men laalo heddi tan ko dotten hande noon eɗen gone 16 lewru 11 goɓiru hitande ujunnaji 2020 en hawre altine lacciri men ni